ɗo gonɗen ko hakkunde hayre gollere wuro nayi e juude rewo ɗo wiyeteno hanki ko gawdal kooli ko ɗo leli Samba Diadana Diathié. Samba Diadana Diathié jeeyaɗo e sakkitiɓe to banggue jattinare woni résistance caggal nde tubakoɓe fuɗɗi jaalade e nder leyɗele men leydi Sénégal e leydi Mauritanie. omo jeeya e saliɓe turde guenol dariɓe beela colonisation woni jimadi doole mum ina usto e nder nokkuji men mbawen wurde diine men mbawen wurde pinal men hayso tawi jattinare makko juutani saabu tawa hankkadi tubakoɓe keeɓi polgu haɗata o fiyanɗe makko holi gonnoɗo Samba Diadana holto janggi holto rewi holno wargo makko yaari ha hoore makko taƴa nawa to saldena wona tubakoɓe taw ɗum koye malde fuutankoɓe ɗen ɗon gueɗe noon simtante en ɗum ko biyeteɗo Diop Abou. Diop Abou kañum waɗi thèse mum koye gurdam Samba Diadana omo artana en e holno gueɗe ɗe jaruno kamɓe wayno ɓe ummori en ko hedde funnague hono lesɗe mabɓe hedde Mali en wiye hedde bakkunuɓe ummi e on ɗumon noon kam waɗani waɗatade 95e siècle en par ce que nde ɓe gari nde caggal mum ɗo ɓe konnoɗo kadi ɗo ɗe gawdal kolli ɗo hono ɗo caggal men wiye riiɓe ɗo henna ko waɗi de ko yimɓe koli tengel en e alonni ha ene wiye noon koli tengel en ko hedde 1512 gari firti kamɓe koɓe gari aji ɗum e kadi ene anda ko sosaɓe gonno koye ene wayno yettonde wayli tan koye lawol e ko wayli ko noon e noon docteur Oumar Ba yi ene wawi wonde ko noɓe no wiyanno yimɓe gaare keñoɗen jeehen walla ko wayno gueɗe mbaɗe no dal anda kamɓe holko watti yettode ɗe jaaji tawi hono mawɗo mabɓe o le patriarche wiyete ko Damba Gallo Gaynako ene ɓe mbiyani ko Damba Gallo Gando Gaynako ko yimɓe moƴƴuɓe e kadi ko jangguɓe ko alluɓe e pour haɗa wasin junude tan kam nde ɓe gari ɗo e leydi he nde e ɓe gadino wonde koɗo ɗum ɗo joodiɗa ɓe gari ha gayane ɓe koɗi gayane ewa caggal mum ɓe payi kadi aniɗi ɓe Madina jahɓe ɗo Madina jahɓe ko ɗum waɗi ɗum mbiyede Madina jahɓe ko kamɓe cinci ɗum e caggal mum noon kadi ceernajo o on kadi neni de jangi ɗo bamum ɗo babiraɗo kadi jangguino mo Issa Lamine Diathie ene anda e nokku men he kam minen ɗo nokkame min gandi jahɓe ene gandira diine jangdi mumen machallah ko ceernoɓe mawɓe ha joni kadi ne rontini yerumo tan ko ceerno Hamdou Diathie en e woɗɓe eywa nden hankkadi noon o yi hankkadi o janggi Qur'an e ba makko hen oɗo no fuɗɗi jangde nde on windinimo ba e no habaruji ɗi kokkiri ene wayno omo teska e moƴƴude haqqille o ene yumti no feewi e won mbiɓe ni hono informateur en habranoɓe en ɓeɗo ɓeɗo cuuɗiɗo wayno bellel en mbi en anidi e hedde duuɓi 5 tan e nder duuɓi 5 taw ene wayno o reeni Qur'an ni firti on ko haqqille mum ene yumti en jogui noon aadaji oɗon gandi so tawi neɗɗo janggi e nokku muɗum ko ɓuri en heewde battanɗe ko yaltude nokku ewa caggal mum nden hankkadi o janggi ɗon o yalti nokku nde o yalti nokku o noon ko nden woni hankkadi ndo waɗi ɗanngal e ɗalle ɗe ɗon ne heewi jomum tawata kene yiɗi janngoyde saria en e walla lasarare en gande keddiɗe ɗe tan e ɗum noon kanko no yeehi nde woni ndo fayi hankkadi e nder Sénégal to eyi koye raɓɓininde tan haala ka nde no yeehi toon noon toon o addori ko hanide koye Kayor ne wiyeede de ko Pire Sagnikor eɗen gandi ngoɗon wuro ko dowlungu to banggue saktude gandal sen teskima ni men taw sernaɓe men waliyaɓe men ɓurɓe hewde e waliyaɓe meɗen ene wayno ko toon nokki koye duɗal Pire Sagnikor sen bitirima joni e adinoɓe mo kanko Samba Diadanaɓe yani ko wayno ani de ko wayno ani de Souleymane Baal en wayno Cheikh Oumar Tall en e woɗɓe ɓeɗo fof nokki koto Pire Sagnikor
donc toon ko université mawɗo wonno toon e kadi kala ko gandal ene dañotono toon woni toon duuɓi ha juuti omo yirlo ɗon bawol en firsa no kayoren ko juuti omo woni toon omo janga e ɗum kadi o jangi toon ha woodi ko dañi no feewi ani de to bawol ni o woni ɗum ko juuti omo wonde kadi omo wonduno e almuɓe wano kam koɓe saktoɓe gandal tan no almuɓe ɗon kadi woni toon ko juuri ndo ummi toon noon nden woni yeehi ha hedde Guinée e to Guinée to kadi ɗum ko ɓeyditorade jaga gandal tan ko ɓeyditorima toon gandal en wiyani ko toon ani de o jaggi wirdu ani de ko tijaniyanke wan noon kadi tijaniyanka ngal minen ɗo en ɗo adan ɗo yimɓeɓe taw battino ani de sikkitade ɗum min teski minen nde min goni sukaɓe en e nden kala nde ani de ndungu satti toɓo so tawi yimɓeɓe ummima hayde gollere ngari ɗo jooɗima ɗo nduwima hayde umen jettoyade taw toɓo toɓi ɗum en teska kala hen ni wiyama ɓeɗo taw jibina kono min kam min teski ɗum e caggal mum noon yimɓeɓe mbayno mbatti wiide ko tijanenke walla wona way noon hankkadi gueɗe ɗe mbayli ene wawi taw ko ɗum wayi ɗum kam kadi woni gandal Allah ko birnide min al ghayb e la yalbul ghayb illa Allah Allah tan andi ko suuɗi kono ene wawi ɗon ko ne woodi par ce que wiya ko julɗo yo jogo fimde moƴƴere kala mo joguiɗa fimde moƴƴere yata woni ala ko andi sa jogui fimde moƴƴere tan a yo hoolimamo so jangganima fatiha walla o jangganima wuuɗo Allah o duwima tan Allah ne wawi jabade ɗum donc yimɓe ko fimde ɗon noon hankkadi ɗon woni ɗon on banggue ɗum ɗon joni noon janden koto Guinée to o woni toon après o arti kadi ndino arti kadi o rudditi kadi ani de to royaume aji to ene Kayoren ene Sine en Saloum en o woni toon ko juuri eywa hankkadi noon haqqille o on duman mbi heede hankkadi ko yii toon ko to banggue bonande to banggue diine ko yaadani diine o fuɗɗima toon guila toon wadde toon prêche woni jihad fi sabilillahi eɓe kalani ɗo Bawol ɗo ani dey no fuɗɗorino par ce que nder ani de archive aji national Sénégal eɓe kala mbi on ɗum no fuɗɗima toon ani de haalde affaire yo diine yo toppire eywa ne waɗi won tuba goto wi Abbé Boulawa mo haale e livre goto windi ɗum Christian Coulon les musulmans et le pouvoir au Sénégal ene haala hen no finninide toon yimɓeɓe ni pour yo kuccile diine on noon haali wi sababude ɗum ɗon ko to royaume Sine en Saloum en to yimɓeɓe ko ɓuuri hen heewde ko yimɓe bonirankoɓe ko dindirankoɓe tan ko yarde sangara en tan e haareji e ko way noon e finalement ene wayno toon kam affaire nde yaajani en ɗo woni nde ummiti toon kadi hankadi o fuɗɗi hankadi ruttitade ga en nde ruttiti ga nde noon o arti o faati ga en e Fuuta nokku makko kono sen teskima ɗumuna hono nde kamɓe nde ɓe puɗɗi feeñde nde eɗen paama ɗoɓe piɗo feeñi ɗo hankadi gueɗe ɗe taw puɗɗima hankadi jiiɓade e to banggue ani di contexte local o e contexte religieux o to banggue diine o ene wayno hankadi ko puɗɗiɗo worsitade ni kadi to banggue politique to kadi ko wonno toon ko gueɗe ɗe koko puɗɗi bonde e rappel tan si toon seeɗa tan on dummon taw hankadi nane tubakoɓe hankadi gaari nana naati ni fuɗɗima kadi jokkodirde ga e won yontaɓe ani de nokku o e ɗum waɗi on dumone ni sen teskima wona kanko tan woni pilñitiɗo e ɗum nen par ce que filñitiɓe ko wayno de Mamadou Lamine Dramé en ani ko wayno ani de Ceerno Ibrahima Kane en to Magama ɓeɗo fof pilñitima wan noon on dumone hankkadi Alhaji Oumar yeehi ene wayno lomto to banggue diine ene wayno ala ɗon ɓeɗo fof ɓe mayta kono des fils spirituels d'El Hadji Oumar ene wayno to banggue lié obédience il se réclame de l'obédience oumarienne surtout bien sûr de la Tidjania ane di par ce que on ɗuman andi ɗi gandi ene fof law Tidjani so sarima ɗo ene wayno kam sari ɗum saki ɗum ko Al Hadji Oumar Tall eywa nden noon hankkadi ari ha ɗon ɓe kam ani di hay e nder archive aji hen ɓe kaala ene wayno kamɓe ɓe jinno ko wadde ressuscité ani di hono l'empire oumarien o no yaari ni goto fof ani di ene yinno wonde héritier wawa ani di
sembinde l'islam par ce que anide l'islam on ɗum woni hankkadi gueɗe ɗe fof koko puɗɗi hankkadi yarude caggal nde ɗo arti noon o tawi ɗo wonen ɗo lamɗo men ɗo ko waɗide Ibrahima Almami jaɓani gollirade on mami aranno hen joni caggal mum noon o fayi ga juude ga ino fayiɗo juuɗo wonnon ha dummunna nde fuɗɗi kadi taccude ana wayno mo faati lassi o ko ɗo o gawa yiɗi faatude o juuɗe nanɗa juuɗe caggal dande ma ɗo o waɗi hoɗi ɗo juuɗe jeeri ɗo ɓe mbiyana ɗum ko weeli ngara ɗon ko gese gonanno ɗon caggal mum o fayi ɗo hankkadi noon ko ɗo ari ɗo noon ko ɗo hankkadi haala ka fuɗɗi woni haala ka fuɗɗi ko kanko hankkadi haqqille makko ko diine tan e dewal Allah or tubakoɓe ene gandi kañumen e koye mumen e wondiɓe mumen kala ani di banoɗo noon ene wayno kam ɗo wuftiniɓe ɗo moƴƴani wa noon ɓe jeeƴi tan Alhaji Oumar en ɓe jeeƴi tan Ousmane Dan Fodio en hen Samori Touré en fof ko yimɓe ni di ɓe gandanɗa ni di koye banggue l'islam wurnoɓe pour wawde ani di ɗum waɗi DHC ene wiya ani di il y a pas ani di ene wayno l'islam c'est un rival idéologique extrêmement subtil et dangereux pour la colonisation. Wartiɗo en ndeno artiɗo en o waɗi o sinci ɗo wuro woni wuro mo wiyete Gawdal Kooli wuro Samba Diadana nden hankkadi o ari ɗo noon andi enen alhamdulillah rabbil alamin yimɓe men ene jiiɗi diine ene jiiɗi l'islam eyo kadi ene jiiɗi tijani nden o ari ene wayno hankkadi omon janggina yimɓe noon hankkadi ene wayno wuro ngo o noota ndi ne waɗani ɗo ɓe kaalata Paul Martin mbiya hankkadi wuro ngo way kono un véritable ruisseau vers lequel convergent les eaux voisines wayi kono ene de maayil tan ene fooɗa ndiyamede kadi ɗum woni yimɓe ɓe no gardani kadi ɗo hankkadi nokkuji min ɗiɗo hankkadi haale ɓen hankkadi kañumen heewɓe hankkadi mbatti arde ɗo en affaire nde noon ɓoyɗi jiiɓade hankkadi tigiri ko nde o asi woyndu o waɗi tata e nder ɗum ɗo hen Alice on wonno ko ɗo sande ɗo wi en tout cas kañum de wonko yi ɗum so hajaka fewi koɗo moƴƴani yoɓe gandu ceerno ni de le tukulor biyeteɗo Samba Dianna o kalnoɗo haali l'islam to e Bawol arti ga e Fouta o mène à quelques 4 kilomètres du fleuve ani di ɗon o ani di o waɗi wuro kadi wona non seulement o waɗi wuro kadi o waɗi ƴetti 2 mesures ɗi ganduɗa ɗi ganduɗa wona koko andinta kanko kam o wona jiɗɗo ani di tubakoɓe ɓe e ko gaddi ko 2 mesures qui témoignent de son hostilité vis-à-vis de la colonisation française waɗi woynuru et surtout tara o pour kamɓe c'est le symbole du pouvoir andi ɗum wana way kono hollude mbakani yimɓe men noon kono ko jiiɗi fof enen ko yimɓe men keewi jiibde poreji men rendina e tubakoɓe en batti anide jahto Ibrahima Alma mbiɓe Ibrahima Alma ɗum ɗo minen komin jiikode wona fewal no feewi laambi ɗiɗo e nder province gasara an aɗa ga tara mumma tara Gawdal Kooli ɗum wawa yaade tubakoɓe e koyumen anini puɗɗima hankkadi anidi fayde mbi yo paam oɗo pullo garɗo ga henne to Gawdal Kooli ene waɗi wuro yimɓe nana gara e mum ani woɗɗo ɓe mbiyata ni oɗo ene wawi wadde ko Elhaji Oumar ko ɓuri ni ko Elhaji Oumar wanno ko eyi joni noon hankkadi ɓe heddi phase hankkadi ɗo wayno hankkadi ɓe goni koye fewjande ceerno hankkadi ɓe kalno ɓe mbaɗata gardi fof ko wiide kam kala traitant gonnoɗo Cascade en ani de juuɗe jaaɓen yo mbaɗ faire rejoigne ani de les bases de la colonisation France soit Podor soit Pété soit ani de Saint-Louis ɗum kanko ɗum adi kala caliɗi noon kamɓe hankkadi ɓe goƴa kono kam yoɓe ɗon hankkadi ɓe waɗi taddal ɓe kebla eyo ɓe gaddana ballal kalis ɓe gaddana kure ɓe gaddana ani de fetelaji woni hankkadi pour wawde yidde hankkadi eliminde ceerno nden hankkadi ɗum paari eyde to halaɓe to ni waaji on kam dañi toon caɗele no feewi par ce que koreji mum hewɓe hen jaɓani ani de wona
wonani pour yo ceerno yo ilmina ngabbaki hen ɗum waɗi ni hayde hare nde waɗi nde on capantaro e hunde neɗɗo walla ko ɓuri ɗon en tan chiffre uji ɗi wona tan exact nde wonde ko ɓuri hen hewde affaire ko transition orale ko ɓuri hen hewde en dehors de ce qui a été recueilli to archive Sénégal to ko ɓuri hen hewde ko ni tan ɓen gari ga hayde nde hare nde waɗi nde ɗum noon jeehi hankkadi ha ɗum ɓendi hankkadi ɓe pelliti anide e ardude hankkadi arde yidde elminde mum ni yoɓe dañi hedde ko 20 sacs de balle 150 fusils ɗum koto banggue fof eyyi ɗon kadi sen ƴeewi anidi hare ɗum kam ko waɗa kono ko rewam hare nde conséquence uji ɗi hare nde dal waɗi kam ko ɓuuri hewde ko 1890 5 avril 1890 won totoɓe datuji goɗɗi ni kono min kam ittumi koye archive national Sénégal ha 1890 to eyyi ɓe gari noon finalement nde hare nde waɗi nde wuli jaw ɓe piye ɓe mbaɗi hen haɓe tampi finalement noon ene wayno kamɓe ɓuuri hewde doole kamɓe ɓuuri hewde ene wayno ɓe pooli yimɓe ceerno e yimɓe ɓe uddi ɓe mbaɗi daw ko assiégé woni anidi hedde 3 jours walla ko plus wuro ngo ene waɗa assiégé e nder bawɗe Allah no yimɓe kaldi e kamɓe koye mabɓe noɓe mbiri ceerno anidi waɗi anidi yalti e tata muɗum eyyi miraculeusement yeehi kadi kamɓe eɓene uddi kono noon ceerno yalti eyyi maaɓe noon kam keewi kala so waɗi plus 70 mort walla 100 mort en kadi ibra almami e hoore mum kañum gañinoma ene ndi mawni goɗɗo ene ndi mayino hen walla ko koriji makko kam eyi jiida noon e région oɗo nokku oɗo ko bonandimo ne wayno leydi tenki noon ene ndi e kasnalɓe ne bonira hen no feewi nde wonde kañumen foof ko ene wayno di côté Samba Diarna eyi ga noon e waɗi janfaji hande hare nde arde won wonduɗe e ceerno en janfi ene di dal garani wallude ceerno ko wawno wonde hen foof ene wayno kamɓe polgu ngu ɓe nawi ɗum ceerno yalti e o yeehi ha anidi to halaɓi to muoloyade toon ɗon anidi tubakoɓe kadi anidi mbi anidi ndo arno toon nde wonde jinno ko waɗa mata mo artiré waɗa extradé kiso o tacciri kadi tacciri ɗum woni o faati il s'est tourné vers l'est ɗum woni mbiyoyi hayde jiimi kadi woni e nder Sénégal no nder Mauritanie ga on dumone kadi en paamat wona tan kamɓe kadi tubakoɓe fulɓe ɓe wonɓe ɗo ɓe woni compte Samba Diarna Mauritanie kadi ene wulatno o machine woɗɓe toibiren plutôt ɓen anidi ko kañumen ɓe gaddi le soutien anidi à la colonie tubakoɓe hono coalition contre anidi ceerno Samba Diarna o ɗum waɗi d'ailleurs avec la complicité des mots noon Sidi Eliel ɓe lanci appel yo balluɓe ene mate ene ceerno jagge ko noon ɗum yaari ha ndo jaggano o artira holto nanga ko hedde guimiro hedde élega ɓe gartirimo nen mbi o addama ha ɗo karwal sali ɓe mbaɗi ɗum ko belil fof kasgaɗo hade makko addeɗo ɗo o wawi wonde fof kam o artirama ɗo e wuuro he ko ɗo noon ene wayno ko ɗo han kadi affaire nde joofi mataw ko ɗon kadi mataw ɗo dal o waɗa ene wayno ɓe taƴi dande e waɗi yimɓe tato konoɓe yo taƴi dande e wiideɓe yimɓe en ndi o namdi naguiɓe darɗi ɗiɗo ɓa darɗi après komi il faut yo mbaɗ wi darɗi ɓe taƴi dande e ɗo noon eɓe kaala hen dande taƴade gam waw windani ɗum e ɗum ɗo he kono kam tradition oɗa kam enen kam ɗo banggue julɓe Allah ala ko ronki wadde e hoore nde ne jangga ɓurana ha salla ha to oɓe nowyama kongoyo commandant o ɓe ɓandu Samba Diarna kadi ga affaire mum gasi ɓandu ndu wallahi ndu wonno ɗum ɗum woni añere nde wonɗo en eywa hanka to banggue rewam noon conséquence uji ene machallah ko heewi hen fo guese nanɗo o tettaɗe nden tubakoɓe ane ndi mbaɗi feere en complicité avec les autorités locales woni hen guese wayno kono sanction ni wondunoɓe makko ɓe woni heɓe jawdi men tetta woni hen anidi ainsi de sufaɓe amanduji e woni hen noon umminoɓe ɗo payi anidi to toroto mooloyi toon ɗum kadi tubakoɓe ala fof no mbaɗani nafi tan ko ni de gonnoɗo toon o to toro ani de laaɓiɗo gonno toon tubako sali o proposition alice
Ibrahima almami yoɓe gartiri ha kaska ha gayen ɓe ñaawe gayen e ɗum kam ɓe dañani ɗum o artiraka